وركول من نوتي مسار محمد حسن تصور ولي دار وركول منغل دار كيلو يلا سريع يلا كل يوم نبتا بيان كتالي فلتابع نغا وركول نجا كل برد بول فدو دار وركول وركول بتال كل كلام مجاور مولود diddo gaño moto hay sinno ko lollo en non kala ban decce ali e faale ali woro do jambare dara woro jambare dara woro sire dara e samba ali e dajjal woro ledi burna jero ngande en kali bara sawcinde bonna jamde felli koy jaama e dino non fali men kay sir may somana loddi e welingara ko don jaamara nudi lew diini yelmiti wuro koli ceerno yeroban ko wali Allah e sel gude fuudu kewde ko don jeyi ceerno aliou ceerno yeroban don ko Allah tan wodi yimɓe daara wuro woni jijilononaaɓe hara pini on woodi no ɗeɗe fuuta hanki e kareeji colli jeere e waalo ɓamdannoo so yooɓe mbaɗi nangondiren calɗon sayde e bee pulaare e pinal men jeɓɓetaake eɗen leli maire tooɓe ndeendele men eɗen mbaɗi jijilo gulmaaji debbenaaɓe o teddini min jaari ɗoɓe wonɓe daara wuro koli min jiɗi daara wuro koli yo wuro harmide fooɓe daara wuro koli yo wuro ADP enɓe fedde famtaare daara wuro koli yo laato gootodiral gollodiral ndulmaaji demɓe e daara wuro koli nden sukaar ndulmaaji ɗon
yakkade gurdam fuuɗaleyaji hoddiɓe ne keewi kono so tawi e ñalɗi pinal mon gadani on cuɓiima ndulumaji mbiɗon ko kañum woni wuro ngo tettirɗon ɗiɗo ñalɗi hande koye ɗum ne mawni e amen min gariɗo noon e gueɗe notaɓe gueɗe tati gotal hen fof ene wawno addude min ɗo noddandu mbiɗilon tan ne wawi addude min ɗo sabu enɗam sabu yidde sabu jododiral gila hanki tawi hande arade hay so min gandano ko noddandu woni so giɗino nawi mbiye min gar min garat ene adda min ɗo notade pinal notade ɓamtare pilar e mamtilde pinal meɗen ɗum kadi kala to waɗa to min noddita ɗum fof kadi min noton ha tengti ɗon so giƴiɗon noddi par ce que min giƴiɗon ligganima pular e ɗemgal pular e pinal meɗen ko mawni gila e jangguinde pular ha e winɗiyankoɓe moɗon koɓe golli hen ko leñol ngol wawa ɗum gaynude so tawi dutrama no fotiri ni adiɓe haalde ɓe nane taali jambaragal mbiɗolannaɓe he tawanoɓe golwole mbiyana mbaɗa jogo sécurité rendo ngo hande ɓesgu mbiɗiɗon tamki en ɗon kaɓirde ɓe dartono pular e ɓamtare ɗemdal meɗen e pinal meɗen seedi mum ko sembe sagataɓe moɗon ɓe diine mumen ɗinna e nder rendoji haalsaren fof ndege noon so noddi e nder ɗemgal pular on ɗomdiri pinal goor moni ɓuri en notade tataɓo hay sinno kadi ko on tan nodditano to wawi noddede aduna he to wawi noddede sénégal fof min notoyto kala ɗo Macky Sall peddina amin jiye hen koyamen ɗum noon son peddiniri président Macky Sall ene wayno ndulumaji noroto waɗi noon ko ɓiɗɗo pasorɗo ko ɓiɗɗo parnoɗo ko ɓiɗɗo kadi kewɗo teddugal ɓiɗɗo kewɗo naɓore e mi wawa noon gaynude mi haalani wonde ko nabbaji fof ari ɗo par ce que premier adjoint au maire de commune ari ɗo waɗi représenté monsieur le maire Ablaye Salli Sall on malal tem on waɗani mais aussi président dental ndulumaji woni Mamadou Dem on kadi nanɗo hen e nder délégation min jetti on min jaari on gande koye on ñamlimin ko mawni saabu ñamade teddudal wona juɗɗide neɗɗo fi yoɓa ɗum Allah jarama on jarama min beltima min beltima so wonano kadi ɗeɗɓe belani on gandi gonɗirani e oɗo saaha min mbaasi abal sok gawno baɗɗo fayida gawɗo nafoore e wuuro he so wona ndulumaji fof ma woni ɗum ɗo hen bandiraɓe on jarama emi tawi monsieur le maire o yeppina sinno ko doole ɗum ɗo fof ko waɗaɗo ene gaddi doole mawde mbaɗi ɗum kono noon so tawi bettano ko enen ndendata ɗum ɗon on jarama yo Allah yob moƴƴere on jarama no fewi